Poulard par nos chroniqueurs, en compagnie des acteurs concernés et des spécialistes, Mohamed Ba. Alhamdulillah rabbil alamin men arti kadi ko plateau meden jittindire jittinigo tobere heddinde den ko yowi ko kan ko yadu makko ko inete ko colonel Mamadi Doumbouya colonel Fakoli Mamadi Fakoli Fakoli Kumba Fakoli Daba Jam Jam Koli le président de la transition président du CNR voilà président de la République. Wa alaykoum assalam Monsieur Ndiaram ido ngeja xare o ya foto me findi ni onon ko bimbi woni ni ko modon ko no xare mi sikka so dana gol fewno do no fewndi ko monton fa no woni ri me findi no o andi kali ay xare ko en joule suba kakadi suba joula ma don ko ona fi kadi ona fi kadi ko do teddudo no ton fewdo no hatta dano no bay hare ko do hittudo no ton mi yi do mo jodi yeso kanko nyaaw place do yeso ko do mo jodi no surtout non ka alkamisa bimbi do de nam do on meden preparade do joni jattugo lawo ngol ya ka mission diplomatique guinéenne guinéen mabɓe déjà fuɗɗi ke yaltude ɓe iwri e itaji ɗin fop e nder États-Unis ɓeɗo no wona sodaɓe wona jonnaɓe ɓuuɗi on yii o audi o wonɗo e circulde koɓe woodi e waɗude ɗo ɗe ɓeɗo na sodaɓe ko marɓe souci fi kañum colonel Mamadi Doumbouya yo o réussisu ko minen woni guiɗoɓe makko ɗin ko minen woni mo wolande gonga ko ɗum ɗon min arata hande ɗon andi tengol mo fodaje ɗe o waɗuno ɗen yo waɗu ɗum ɗon o nata dan l'histoire wona guere wona ɗuma wona piro few min woni e yawde ton min faala tun andintingol mo ko foduno en kon yo waɗu golle ɗen o jama o welto o acca warugol fay koye min koye ɓayna ɗum ɗon addi mo o aruno innugol o accinay kon ko wonno wadde ko ɗum ɗon tun min faala mo andirtinde hannde wona guere few voilà hare monsieur ba wona innirɗo non emin nanano wo hare e mbuuɗi no okkitirede ton mo jonnede mo kala no jonnede mbuuɗi est ce que tigui tigui yo ɓay hare iɗon ton iɗon tefude fi muɗum est ce que hare ndun ɗo mburade ko gonga ma hare est ce que heɓi seede fi muɗum haray o audio mo yiwɗon ɗon ino distribuede ko en ho responsable de la communauté guinéenne ici à New York e wonɗo kadi responsable kaka CGE guinée donc on waɗi ko woni ko waɗi on audio
ko mi andi on waddo on audio ko ko ade nunudo donc ay o yidale dum donc o de wadde ko o wadi o denoncer e kadi wodi moko babe wombe men e noddude jogi be restaurant gido inna a bebe ari do de hebe distribuande do yimbe e mbudi e t-shirt yi selon ko be inni men ko hebe jonnude par personne $200 menen ko honno men innata gine yimbe wombe ben amerique do $200 ala ko wadata goddo hino fandi gine yen jo gollowo ona yawita gol day wano lotobe auto kono hay lotobe auto ben se be golli do nyallangal fop be hoti ray kasude $100 donc ala ko goddo wadata $100 ma $200 e fe ka yimbe me wona e warede hande ko ma annintinen colonel Mamadi Doumbouya yo altu bonnugon mburi leydi ndi mo bay na jodagol ka laamu addimo o wola no en wonde mako ko accingol piji wownodi wadude din ko yimbe be wona no tonyede yimbe wodere dole pay ko men puri teme de wara no feewndo laamu ndube laamu ko be itti ko joni kambe kadi deja be wadi dubi didi perte be wadi e wara ni en chapantato e go pay ko tun ara itugol dubi sappo e joyi ha dubi no kay e joyi ko toroto dem ko yo accu o wada no election o wawa yarude do e December 2024 ko dum non tun enen tori dem mo be accira ni toño yimbe be are to gol yimbe be soka be dola be fi opinion fi opinion di mabbe di yo be accira ni dum non be wada ko du'a wadede kon ko dum non tun enen landi dem bo wa monsieur bamen men nani kadi woti tayo gayni discours makon no wodi ko tidde day jinem be on ben ton kambe ministre be go est ce que garay ko non woniri si tawi ko non kadi est ce que are on ngay don noddita ende yewtere on information non nani don ni ko ni men nani no men contactaka en tant que force vive en tant que représentant de force vive de contactali men on a des si l'humanité comme fax sakiti no fe ida do mais oui si on invite men avec sincérité mais ara ko opportunité ame yo men wo la mo ko men woni e wodu de do bon on a dit kon ha ka woni do de ha ka woni do me den après ta de ni min e dimmo be am den yaltu gol do me yaha ka ambassade commission diplomatique ni ha ka woni do me hebali noddango invite do men e dun do si be wada e din piji ko haray ko be hu ko be hebbi ko subu go yim be wawata jodo do gol be na be yidi e gine be ara wona gonga wona no woni ri do ha ka woni do den me ko hono invite ta on haray ko attaquay be on attaquay ko no invite ta on si tay on attaquay no ay si tay be attaquete e so video normalement be ko ko men ba fulbe be wi a jogota ko saw no da bo bo kambe jalo go ko kambe hana no dede do ngon kambe monsieur ba do mi no tawti monsieur ba aray no wodi ko mi lamdo to do koma action hakke rectifier de yewtere don menemen attaquata Mamadi Doumbouya Mamadi Doumbouya ko minira o amen ko kotira o amen ko menen gine ko gine jo ko min ko gide o foko foko galle be mo don ko men arata don men arata don de yiman gol mo meden yid mo amen den waccu gol mo o we ko men arata ko wola gol mo gonga kon e hore keddunga don ko men atasi tay non ko do woni attaque ah menanda il n'y aura jamais d'attaque physique hay goto bugota ko mo bofo matamati nyodu mako nande mo si si on yo back do be nani no fide bofo je no be wo no wodi taw nyobi be bofo je nyolde wo hare so ari ko ferete de bofo je do yo si lu wadi ara mo jirano mo mel ba la mar monsieur ba no lu do hare wana iuru be ka force vive non monsieur ba do dum do wadde wobbe landike est-ce que ko onno wonno golli onno ngi ambassadeur jo guiné wondo Washington on do yo ma fi yo Mamadi Doumbouya fi fi do sa yo yewtu parce que normalement la voilà. Gars par exemple ko wana président no Ardeni be yaltine e batakuruji be na kari jo no communauté communauté en vous est-ce que on entend kadi ko be innuno Mamadi Doumbouya no Arde be wanno kaydi inni golo be nodditi yo war jappogol colonel Mamadi Doumbouya président de la transition président du CNRD ha ka woni do de mido golludude e wombe zero de communauté de Guinée ndini min ya hore an comme ancien président de la communauté guinéenne de Ohio mi zedo no communauté guinéenne non ko yata dobi nay si mi acciti manda didi manda kala ko dobi didi donc mido woni e contact
e ko mi wonno kadi membre coordination Guinée avec États-Unis fop har ko mi vice président yo donc mi do jogiti contact e wobbe géré de communauté ji din fop e der États-Unis on ha ka woni do ha e goto informellement wonde ma ambassadeur hino invité be en tant que communauté yobe aru yidugol e kono Mamadi Doumbouya donc si be wadi dun don be yaltino ko télé ko ara ko yimbe be subi be falete yidde mum be jododo ara wona communauté guinéen be bone yidde mum ha ka woni do de on communiqué iurali ka ambassade Washington manon ka mission diplomatique guinéen wondo New York onno Arai en yedi ke monsieur Ba Taleb hebi ke do ko be sifi do ko fop tigitigi on ko tawata arai ko do wi ko nge mu arai on wodi ko famu de ngeder mu jige arai parce que yewtere mabbe den ko non woni Mohamed Ba andi mi ngadi nyango dumi falno mo landade ko fewti fi o manifestation andi joni si wa ma do lando iwi Afrique do yele de porto manifestation ko bugu to mo bofo so ko pi wi min non hadum non na ngumpa parce que do ngandi Mamadi Doumbouya ko iwayno do e ngumpiti ke wonde ma landi no so waya si day kanko e gardra pour chobe makko goto kono be nandi na ay nay be non dal mo dum non parce que be hiwdem me min ko ministre be tumburde ngide baama wo be yawno day min kono ay kono na walo kono akiri mi nanno wo yawno chawata chawata jindugol ko goddo wa ko ma kono non kono ngol andi sa yaa lando garantie yot no no wo be yawno wa dal jindugol gardra pour chobe makko mi nanno men das ko gonga ma ko wo en tout cas wo yadno 50 personnes kono non kono ay kono mango ibe dum baama makko ko dum min ko bi jango ni bi la nyang gouvernement be do yawbe do fop ko non nabi ko ministre non daru engi ko non par ya hande he bar jawale ara poule won ha be bi sa ha o ministre jo ala so nyaale ministre o woni abotu akake abotu ka DCI ni do wobbe ka DCI ka Musa nyokondo jo men non ko golle nabi be non ko golle nabi non do ken do ya ngol non hanki engi ma non ben do ya ngol DCI yo ngam digri ya ben ko communication be woni be yalti ni bata kur wonde ma Mamadi Doumbouya o hidi e vice president chinon engi yo hidi ka de abdi do e onno yete e francophone ñi yo yidi on non kadi o yidi pour kagami donc tuma wotuma taw yo day men non haray ben non andi be yade kambe kadi e ko rete ko opérateur économique donc be yade kambe ben non be tintira be ndara honno be wata yubbindirde golde jidin tawata en hemay se ka fi bandal leddi non non tawa hin ko non me ko mi arta ko monno halde ko say o do yewti o jonni garantie tigi tigi on kambe si Mamadi Doumbouya noddi be rewe hidde ma woni prêt haray non ko wonde moje taw faaw ni gatta be fiirbe fiirata be kadi kaani be ka mo goddum go parce que Mamadi Doumbouya ko guinéen jusufa be ndir non guinéen non andi non dum non Susan say wadiri non min mi sikki tout dum non ko erreur ministre be ben surtout Mouri Sanda haré dum on parti dum ko erreur makko ko tawata re o wawata immade o yawde wana don haré mo andi force vive e fer do ni kambe force vive ko ni be way ko ngandi be yawde lagi de ga jami wala Bronx non i won lagi de dum non taw wadu non de tan lagi de ga taw be jogondiri be andi tom kan so be yeyi tigi tigi ko mabbe nuddi tabe stay do haré ko mo ere fino yara yeso Susan bay a hedi ke kankan monsieur Ba yawta ko be yuti no woniri mais ender no nanirden no monsieur Ba no yewtiri non en tan inike tun hibe woni vraiment prêt yaltu gongo mais wiugol hadi de manière civilisée ko non duwira to na lady lagi ne to bugondir gol ka je kambe tigi be mari do tigi manifesta marakaaji ba labi bu sina so ri be yalti yeso parce que mi ya senegal donc lady marli droit ka je non mi ya senegal be no manifeste de mais kambe ko karwal otowal janal be darni be wadi video photo ji imaji son coding e imaji di Macky Sall soki ben fo on wadi ko ni wi otowangal be jogi tingal be wadde defile be yawde be libere sonko dum lo yawde be la wadde brini fui de manière civilisée are ko dum tori den guinéen be gadi be wadde de manière civilisée do wadde dum ya yetta mo ya no ya de pinka ko mo wadde pinkari don indugongol mo yaadi kadi e ministre be fui lan tawti gigé haray no wodi tompiji kadi di yawte innugol côté business ministre be ben parce que sa yi pol ko gameno ton no do wirno fottama haray no wodi ben non kay ko nabibe min do tangini dum ben non immorta ko ni tu ngara
Madame Badiallo, Hare, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.